Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Mi salmini on, mi landike si ɗon e jam. Depuis mi waɗi photo o jiwo, Mariama Siré Pili Mili Diallo, waɗoowo émission Sabari FM, buy landitike lan ko honno o feƴƴiniri. Ko andintingol on o taw, ko sonnaajo yiɗaaɗo, yeɗaaɗo, hoolaaɗo, labaaɗo. O sonnaajo wi'eteeɗo Mariama Siré Pili Mili Diallo, ko sonnaajo jombaaɗo, jibinɗo boobo, bimbi ñande dennabo makko on woni ko o feƴƴini. Allah watta ko haanaa no ɓe holliri non, ko wuuri no yalta e ko maayi, ko maayi no yalta e ko wuuri. Sabuna gollal Allah ngal no mawni. Hande buy hino yurma o jiwo labaaɗo, nantuɗo innde, wonaaɗo wowleede fii mun ka teleeji e ka rajooji, partout ka yawɗon hande, rewa artisiɓɓe ma blogueurɓe ɓen, mo kala no wowla fii moƴƴere makko nden. Sabuna non mayde landaaki duuɓi, ko ɗum waɗi paykun e mawɗo, mo kala no duwa anndutude hootay ka jooman. Andingol on Mariama Pili Mili, so yii men yewti fii makko, ko neɗɗo moƴƴo. Mariama Siré ko tindiraaɗo e moƴƴere e tinnagol ka jokkere enɗan sukaaɓe ɓen. Ko jiwo jokkuɗo enɗan, mariage makko on feƴƴuno e nder saare Konakiri nden, fow hino weltii. Mariama Pili Mili Siré, fow no reeni ko neɗɗo labaaɗo. Ko ɗum waɗi si meɗen yewtude fii makko. Awa mayde makko nden no feƴƴiri, no ɓe holliri non, tambitaare nden ka labutaaneeji Lagine, fii no ɓee rewɓe jibinira, ɗum ɗon alaa yaarde no haaniri non. Ɓe holli, si a jibinii e labutaane, hay 24 heures ɓe tambitotaako ma. Haray ɓe accitii ma yaa howtu ka suudu, ɓe anndataa si tawi ƴiiƴan ɗan lannii yuppaade e reedu maa ndun, e si lannaali. Kono ɗum ɗoo fow ko argumentji, si balɗe lannii a maayay. Ko torotoɗen Allah, ko yo Allahu on naadu mo aljanna Firdaws. Laaɓani en ko neɗɗo moƴƴo, sabuna wanaa min tun seeditii fii makko. Buy no seeditii golle makko, anniyeeji makko, yaadiiɓe makko, e moƴƴere ɓernde makko. Hannde so on hewtii ka page an, jiwɓe buy no wulla fii makko, no sifoo ko anndi fii makko. Hay e gooto joganaaki mo konngol bonngol. Mariama Siré, noddirteeɗo Mariama Siré Pili Mili Diallo, ko neɗɗo anndaaɗo e culture on. Hay Sayfon Balde no qirritii ka o yewti fii makko e moƴƴere makko. Hattaali ɗon hay Aysa Kindiya, buy e maɓɓe no yewtude fii makko fewndo ɗoo. Ka yaaruɗaa wo, hay Binet Diallo no anndintinni fii makko. Awa en torike jamaa on yarlagol Mariama Siré Pili Mili Diallo fii Allah hooti annabiijo. Ko goonga, mayde fenaande alaa, kono ko jiwo labaaɗo. Yo Allah on yaafo mo, naada mo aljanna Firdaws. Boobo ko acci kon, yo Allah on wurnu ɗum, waɗa barki, wona sabu ɓantugol diina Islaam. Ɗen salmina moodi makko. Ko satti wo, ko satti, ko yo muññe, ko aduna nii. Ɗen salmina sonnaaɓe ɓen fow Lagine, anndingol dow jamaa on, aduna daranaaki hay gooto. Ko ɗum waɗi si wi'uɗen, si rewaali wo rewtay aduna on, ko non yaarata. On jaaraama, albarka mum, ko nii woni ko humpitorɗen, ɓe ewi en faatunde Mariama Siré Pili Mili Diallo. Albarka mum, yo Allah on yoɓu on ko moƴƴi fii ko lannditiɗon kon, yo mi humputu on. Kala waawɗo partageude, partage, like, on jaaraama. Ciao, ciao.